ɓeɗo sukaɓe o yinno wetude gebballa makko so ɗum ɓenni minen ko emen kala ɗi pullo yara ɓirdudayi biyowo mbimi e wimami ko pullo wiyade andi pullo e haal pular wona guduma traite men welani nayi men cellani gese men moƴƴani pene Pulo Diallo ko hoddu woni ɗo hoɗantamo hoɗani jaru nan jaɓɓal yontani jaɓɓal keesi ƴerimani torodo mo torlani mo wujjani bamɗi torankoɓe yeewi ɗo wiyete tuuru gomme mo wiyani gaddi gueɗal toroɓe ɓenne torɗo albarka rino 19 minen sa mari milliard ta huntata amen haaju men ala e won marɓe milliard wawa hokkude hay welo Diallo Diallo Seydi Diallo ko yeeyi no wawa hokkude kawle kono wawa hokkude mo enen koddi ɗo ɗo jawwili rangaɓe ɗo jawor ala wonno ndo nanɗa beyi amen ne keewi kasam fof andu nayi ngala ɗon wallahi weeli mbeewa metti mbeewa fof naggi ɓuuri Pulo Diallo bandama ni wuri nafi mayi nafi siga karimu papa karim ne karim jaaɗi karim daddi karimu bawɗi awliyani tagaɗi allah moytaɗi annabijo duɗe dursoɓe nebbe ƴogoɓe janali e durotoɓe ɓi alhaji bayal nene ma e bamma fof koto jiɗa kosam siibi samba ɗam haɗani ala joom hirade pottani ɗi alhaji bayal temedere nene yirlo ka paritode
sa wi ɗum kori jaw woni ñooro so kori jaw woni ñooro so wi ko jam feni sa woppani jam galle bamma sa wiyama kori jaw woni ñooro a wi ko jam a fini sa wiyama kori jaw woni ñooro aɗa wawi wiide ko jam kadi fulɓe kaali ngadi mbi kaalen mbaten ko hoɓɓe kono waali wuro en ɗe nganndotiɗi ɗumo jamno dolɗo ñaagaade ene wili ñaaɗinte mo wona fula sambe laalde baali ko heewe fulɓe ko hollooɓe laawol Allah dandimo e ɓen Haji Bayal ñaagotoɓe ndendi kebbini rimɓe kono ɓe kewani de wallahi rimɓe keewani gati ko ñaagotoɗo yiɗi ko woni ko mbawɗa koko ñaagotoɗo yiɗi teddugal hoɗete wonno ñaagude heewi ñaagotoɓe keewi ko heewe ñaagotoɓe kaagama hande ko heewe ñaagotoɓe batti ñaagade bamum en ñaagetake sa ñaaguimo bamum ñaagetake wiya golloy ala minen min gollata ɓiɓɓe moƴƴuɓe ene guuri ko ɓen min dewata haaji ɗi jaaɗi Samba Ousmane Bello jaaɗi muti teɓirde bajjin Adama kono dembari aynaɓe jooɗira codangaji guulal hoore ɓen ni guuri Mamadou Diaƴe ɓi Diaƴe Mamadou ɓooyi ba albarka million kaɓɓiro modde aali ɓi aali Silla jetti Allah bi Alhaji Bayal en jetti Allah ɗo somin kori ɗo miɗen kewi miijade Demba Huseyni ɗi Huseyni Jamayel e Saydou Jamayel Teydou Saba albarka nayi eɓe mo nayi nafi goni nafo sa hawre marɗo nayi nayi benma sa hawre mo nayi mari ganca nayi
teres men welani nayi men cellani gese men moƴƴani tene ɓe mbaɗe ni lawol kamal ngol kaɓe nayi ɓi alhaji aɗa heddi rende ko gonɗa walla so neɗɗo ne heddi rende ko woni ko bogirta ko yimba noon baman ko meeɗa yi min mbima kono kele kama nani fondu woturu ndu bibje nayyi seke ya samata yiri ƴettoni fiɗi ñadde ala ɗum tan cekaniranmi kanko e mamadou fof a wejjiti kam walla naggue ɓe gandi ɗum tan fewno daha ɗi sabatade debbo sese sembe sise ko yettode sese ko jamdam sembe ko jomdole badir sa nan dimo dokkitirowo dimaji buulo dokkitirowo buuli yillam yande jillu amin tuuru gonno wallahi alhaji mamad demba ɓi demba amadou coumba diam eɓe alhaji en ko tato noon alhaji e allah haaji e ala haaju wonno hajju ittata jikku yillam yillam ñande jillu meɗen nde kase karal alhaji mamman nuuru ɓi nuuru sesi hajju ittita jikku mar mbimomi naam o wi kolte tati ɓesɗe neri ujunaje nogas ko ba kodi mo nayi nafi goni nafo ba samba ɓi alhaji bayal a mititi min worɓe de jillu meɗen alhamdulillah rabbil alamin fala je seema walla jillu amen ɗo konfini tagui yullayi ɓi oumar baba sala noddotirteɗo yero cayit minen mbiyatamo yero million ngaji so yillam kosam siibi samba ɗam haɗani de manal eɓe debbo bonɗo jibinta ko battiɓe yillam ñande jillu meɗen putu segra ceerno ɗi amadou aya hirade ngaari bottari mbaalu dokkal wiige nayiye ujunaji nogas ɗum a ɓurani kam min ɓurani keɗen jara ataye tan walla eɗen ñaama maaro walla so golle dawi worɓe ceerto
kono miɗen nodda ko haadi sippata ɗi sippata Ali Guelajo o Oumar mbimomi naano o wi alijanna adduna ala sona neɗɗo hebde ko yiɗi ɗum mbimomi ko goto ɗon ko miɗi alijanna adduna kay ala sona neɗɗo hebde ko yiɗi o wi mi heewi ko jinmi e no jiɗirmi mi ari ka gawlam hunde fof kone waɗa e adduna ma fuɗɗa ñooro min fuɗɗoto rokkude mofin min idi mi soodi ngel ɗo mubbel kolte nogas ɗe joli mi waddima e maggel yontere mbaddumi e maggel haajam gasi yen daniyel hoore o woni haadi sippata ɗi sippata Ali Guelajo day Ali janal Ali sokkinne Ali Sidi day buulel Sidi Tegedi buulel Sidi day bukka day Abdou day Haruna Tegedi Yaayo Tegedi Demba Tegedi Yero Tegedi Wurba Tegedi banda manin basam ɗum ɗo ko awduɓe maɗa kono parinaɗo fof demiɗen beltino a wiyani morgalle baaba ko heewi ne dañan ko dañal limburu ba a huftan tan an goto muyiɗa ko heewi kadi ene daña taw ko dañal torso tan andi torso yeeso tan ko yeeso yiyata caggal aɗa jogui guite caggal basamba ko yeeso noon yeeso welani te so tawi a ɓuuri bande en yeeso welani te ko julete ko jaguete ko jangguete fof kon yeeso tan dartete kono yeeso welani ma mbawa mujde ko ɓuusi siga karim papa karim nenne karim jaaƴi karim dadde karim bawɗi awliyani tagaɗi Allah moytaji annabijo juɗe dursoɓe nebbe ƴogoɓe janale juroto sa yimɓe kamɓe fof ko jiddaɓe ɗo somi koɗɗiɗo miɗen keewi miijade dagate bobil ko o woni Samburu ɓi Hammadi Bobil sari kake sake ɗumase ya laddiratama labbu jeeɗiɗo tenen pay panare pay di worinayi caɓuri aynaɓe ɓe mbiyamo lamɗo wiya lamɗo ko Allah mbiye gaynako
o yeɗɗu woni bo owo ɓe mbiyamo bewɗo o yeɓɓoyi kada iɗo ɓe mbiyamo moƴƴo o wiya ndaw ko haani so yummo moƴƴi baaba moƴƴi ɓiɗɗo bonatan ɓi alhaji bayal wallahi sagata mone wayra nande gaaji so wolde waɗi jomum hersata dow gati koɗi goyoji ɗi jiɗa dimo goytoto koɗi ɓaleji ɗi jiɗa suudu ɓaleji koɗi kaɓɓaɗi ɗi jiɗa dimo kaɓɓaɗi fara janto waali nan fara jambere dimaji ba samba ɗi alhaji bayal ɗon mi wiyata caroyen mbooje min mbiya ama samburu ɗi samburu dooro juwonajo 100% albarka ama samburu ɗi samburu jooro albarka ama samburu ɗi samburu jooro albarka no gasi ɗiɗi nagge sa haali ɗum so fonure nani ne heewi waldude pawgal hay poɗɗe biyeteɗe parastamol ɗe mbawɗa jomum ɗum fogurago ko jikku walla heewide allah bonni o gawla fenata yede siboy bara waala mettani banda gasi ko feewi kono ko ñaagotoɗo gawlo tampude dimo woɗɗere jeeri gawlo tampanto perde gonan ɗum tan ko dimo jasɗo kala ko pewnuɗa wiya ɗe golle puyɗe nawata kakam ɓe